Voilà, téléspectateur ɓe wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum. Hannde kadi en hewti ka émission men Ndaroyiɗa. Donc anndi tous les jeudis, 22 heures ko yoni wara e jama fof no kali ka émission Jama TV. Donc anndi télévision men on kono worira noon, alhamdulillahi. Télévision sakkiti arde, o attike wonde dow. Parce que ɗon anndi ko noon yarata, ko duwaaji ɗi jaabi. Hara en salminiraaɓe ɓen e baabiraaɓe ɓen e bappiraaɓe men, kotiraaɓe men, kala mo annduɗaa hoore ma, en tout cas, tous les jeudis haray no annda Jama TV e DJ Bella Joli, émission makko Ndaroyiɗa on, no ndaareede, no yiɗaa kadi souvent. E hannde noon hiɗon anndi ko mi toroto taw Allah, kala mo lati ko satte hoore mum, yo Allah no itta mo hoore jam moƴƴere. Kala faalaɗo kadi yaadu, yo Allah newnan ɗum. Ɓay lan anndi fewndo jeunesse on fof no faala yaade. Hanno hiɗen mari invité ɓe ɗiɗo mo annduɗaa hoore ma, en tout cas ko moolanaaɓe moole. Parce que sa ni inni Big Diallo, donc aduna Allah fof nani ko mboyte Big Diallo, surtout ma noon la communauté walla ressortissant guinéen ɓe wonɓe extérieur ɓe, walla guinéen ɓe wonɓe Conakry, artiste, journaliste, promoteur, producteur, donc manager, haray fof no anndi ko hombo wiyete Big Diallo, hannde mo ko télévision men Jama TV. Parce que ɗon anndi so mi addi journaliste promoteur, mi adda kadi artiste jo o jooɗo ɗo e ɓen ɗon, ɓen débata. Pourquoi? Hannde kadi noon eɗen ƴetti goɗɗo yettaaɗo Balde, sina mi fayaali ɗum, ɓen namo ma, Mesji. Mesji, voilà. Mesji haray kanko e Big Diallo woni face à face. Donc haray avant tout d'abord min nayi Big Diallo, assalamu aleykum. Assalamu aleykum, DJ Bella, mi salminii ma. Mi woni so tawi e jam, yo Allah taw ɗum. En salmini kadi téléspectateur ɓe Jama TV ɓen fof. Min salmini kadi wonɓe ɓen ka ɓaawo machine ji to, ɓe wonɓe yuɓɓindirde ɗi alaaji ɗo fii ɓatti ɓen e woɗɗi ɓen, yo jento en e ndaara en fewndo sa'i ɗo. D'accord. Big Diallo, donc gonga ma, parce que wonɓe yuɓɓindirɓe ɓen ɗen kay no sera to ɓe alaa kay yeede kono kamɓe woni e ngolde. Acca, Mesji, kono no wayi? Alaa no wayi. No marsude? Seeɗa. Day jam? Alhamdulillah. Ko Pulaar Kolda nga yewten ka, ko Pulaar Fuuta nga yewten? Wolen Pulaar Kolda ngal quoi. Pulaar Kolda ngal. Eyi, eyi, eyi. Oh, anndi Kolda naaɓe piw fewndo no heɗi ma. Wallahi, wallahi. A waawi salminde téléspectateur on. Eyi kay. Voilà, bisimilla. Assalamu aleykum Fuladu. Assalamu aleykum ɓiɓɓe Fulɓe. Assalamu aleykum mawɓe Fulɓe. Mesji Pullo Fuladu, Pullo aduna, Pullo Afrika. Mi salmini on onon fof, gooto be innde mum e yettoode mum. Kala honɗo waawɗo wonde Jama TV no ndaarde lan, mi yetti ɗum, min kadi mi salmini ɗum. Kala nawnuɗo kadi nde mi ñaagii mo Allah, Allah sellina ɗum, Allah ko ɗum duuɓi juutɗi e battane moƴƴe. Amin. Acca. DJ Bella, mi salminii ma moƴƴa. Merci beaucoup. Mi salminii on onon fof. Jooni, avant d'abord, yo mi artu e question ji ɗi goɗɗum. Ko honɗum, ko hombo wiyetee Mesji? Est-ce que aɗa waawi lan anndinde, anndina téléspectateur ɓen, ko hombo wiyetee Mesji? Ko honɗum Mesji watta? Ye, Mesji ko innde. Mesji ko artiste. Oui. Mesji ko innde yaltunde kadi. Innde an vrai nde ko Meta Balde. Balde. Eyi, Meta Balde woni innde an vrai. D'accord. Konto e Kolda woni quand même? Non, min ko Guinée Bissau. Bissau, d'accord. Donc, an ka Bisageejo. Kono noon fayda, ko Pulal ngal, ko Pulal Kolda naaɓe, voilà. Eyi, jinnaaɓe ko Kolda iwi. Ah, d'accord. Mais ko Guinée Bissau min njanɗi quoi. D'accord. Merci. Mesji, haray mi arta e ma tun seeɗa. Mesji, mi sikki tun ko yimoowo. Eyi, ko yimoowo, eyi, ko yimoowo, eyi. D'accord. Ko genre musique on ɗum yimata? Genre live, musique love mi yimata quoi, musique amour. Eyi. D'accord. Fii on wono yimooɓe ɓen fof ko amour tun jooni yimoton, o yimata koy, pourquoi? Non, fii, non, haydara, parce que ko musique o hannde yetti ɗon quoi. Parce que hannde si a ndaari avenir o, avenir o ko love o ɓurni doole, ko love o ɓurtama kadi naɓude to faaleɗa yettaade to quoi. D'accord. Ok. Hara ko musique love on, e giggol ngol maanaam ɓurtata e naɓude jama on ka yettoto. Donc, parce que man, si tawi ko waajagol ngo wi'ugol yo min accu waɗugol e tuubo e hawrukoy, e mbeɗa waɗi se ɗum ɗon fof haray jama on yiɗata. Mais quand même, mbo ma wi wo piiji ɗiɗi feppata, ɗin ɗon kay no annda kon ɗum woni toon. Acca, Big Diallo. Naam. Est-ce que aɗa waawi présentanaade lan jama téléspectateur ɓe Jama TV, ko hombo wiyetee Big Diallo, e ko honɗum woni golle Big Diallo? Big Diallo ko opérateur culturel jo avant tout d'abord, ko mi journaliste jo. Mi waɗi 7 ans de formation en journalisme et management. E ko mi opérateur culturel jo kadi, PDG maison de production, communication, spectacle, e noddirteeɗo Relax Move Guinée. Relax Move Guinée, d'accord. Ouais. D'accord, Big Diallo, depuis année hombo naatɗa e on affaire culture guinéen, haa formiɗa, tawɗa ɗum ɗon fof no muusi seeɗa, yawɗa kadi formiɗa journaliste? En fait, journalisme o ɗum ko passion an neeɓi. En fait, ko mi, depuis mi woni paykun, ɗum a culture on, disons, ko mi woni e mum tigi tigi, c'est dans les années 99-2000, ɓaawo kotiraawo am ɓe namo Papi Guise. Ko ɓaawo on fayda mi wonno, fewno évolué no kanko e Alki Boulane, plein d'artistes, wano ancien ɓe ɓen. C'est en ce moment mi wonno ɓaawo makko, mi heɓi giggol mum. C'est en ce moment mi heɓi giggol mum, disons 99, 2000 ans, yeeso to mi heɓi giggol culture on, en fait. D'accord. 99 ha joni ɗa jokki affaire culture on. Parce que miɗo andi fewndo Big Diallo, artiste ɓe Guinée fof mo wolɗa fi mum, Big Diallo, ɓenen no andi Big Diallo. Donc ka maison mum, ɗon produit de yimɓe fewndo ka ko on fuɗɗaki wadde production jama e artiste ɓen tawa? Non, déjà taw maison, c'est une nouvelle maison. Mais wadde première expérience on, e menen e Ousmane Paykun. Min accompagne de projet makko on. Kañum ma e maison ineteɗo OP Boss Music. E kañum ma e Nimba Music. Donc min accompagne de OP Boss Music e nder projet sorti album makko on hikka, inchallah. Donc haray ko projet mo min atti wadde junngo e mum on non, e fewndo saa'i ɗo. Si mi faami, fewndo artiste ɓen fof ko Ousmane Paykun ɗum jogi ɗon d'abord. Pour le moment, oui. No kadi ko projet de production. D'accord. En fait. D'accord. Big Diallo, hannde artiste on heewi la Guinée. Non. Situation on ko no yiɗɗa? E situation ji ɗi no ɗuuɗi, sa yiɗi tun situation ko no Parce que situation artiste on ɗuuɗi, c'est-à-dire ɗuuɗi artiste ɓe yimoɓe ɓen ɗuuɗi, en situation ji ɗi gay no satti, ko no yiɗɗa ɗum ɗon, ew ko artiste ɗuuɗi, c'est-à-dire joni maƴƴo ɗo ko artiste la Guinée. Jogo piano, joue pooɗa et tout ça. En fait, ɗum non, Ko ɗum ono yiwɗon onon en tant que maison, ko ɗum adɗon e stratégie ko antarma, bon, ça va améliorer quelque chose, quoi. En fait, c'est ça woni ko heɓugol ngol passion himugol ngol, wonɓe ɓe himude, immi ɗo ko ngano yewtirɗa non no himude. Sa goɗɗo ƴetti décision himi, c'est parce que mo mari giggol mum. En fait, ko giggol ngol, ko passion o heɓi o himi. Ko noon si woni si goɗɗo, ko mi conseillata ngon sengo ɗon, si woni goɗɗo himay, yo wonu ko wonɗa himude kon, hara ko tigi, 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 iɗa mari giggol ko wonɗa wadde kon. Ɗum noon atti taw, si ɗa mari giggol ko wonɗa wadde kon, ko hedditi kon aroya e ɓaawo. Parce que effort on ko ɓaawo ɗon arata, e wakkilaare nden fof ko ɓaawo ɗum noon arata. Mais so tawi woni alaa giggol ko wonɗa wadde kon, ko taw wonɗa waɗirde, ko profit wonɗa waɗirde, ma waɗa woni fii a yi'i goɗɗo waɗi, waɗa an kadi. Ko han tan watta, tawa a gaynoyta. Parce que haray na giggol wonɗa waɗirde ko, parce que goɗɗo ko waɗi, waɗi siɗa wadde. Ma ɗum, a waɗay woni fii tan, a waɗay woni fii no heɓira dépense. Donc haray ko, haray an, c'est-à-dire, carrière musicalement haray no limita quoi. Donc siɗa wadde noon andi wawi ɗum ɗo, mi ƴetti ɗum ɗo comme profession. Mi ƴetti ɗum ɗo, ko giggol min waɗira ɗum ɗo. Sagan ko mami waɗa ɗum, sagan ko mami percé mo, genre a mari décision. A persa e nder mum. Kono so tawi a waɗi tun, tawi ko fii goɗɗo waɗi wonɗa waɗirde, ma ko wonɗa waɗirde, c'est parce que ko a yiide, sa yehi ka hirde jeeyi ɓe hocca 100 francs, 1000 francs, 2000, 5000, ko fii ɗum ɗo wonɗa waɗirde. Haray carrière ma on, c'est pour on, ara déjà ala carrière. Haray ko dépense mo wona ɗaɓɓude on, on dépense ma ɗon kadi ko temps. Parce que haray déjà, a suivata règle ji musique ɗin, en fait. Je m'excuse, a suivata règle ji musique on, a gollata no duwaɗa gollirde non. Fii ya yaltoy janngo, quoi. En fait, ko ɗum noon mi mari ko mi yewta e kadi, e waroɓe ɗum noon haray ko patience on ɓuri, en fait. Wona kadi très rare. Kala annduɗo wawi suɓike musique on, heɓi passion musique, heɓi giggol musique on. Ko woni très, très, très rare. Hara na ñande goɗɗo humpa ma o yiyata ma. Ma goɗɗo humpa ma, humpaka ma yiyete. Donc, ɗum ɗon kadi no tawa e nder musique on. Ko ɗum waɗi si mi inni, so tawi woni ko giggol musique ko marɗa, ɗa mari giggol ko wonɗa wadde kon, piiji goo no ton a accay ɗi, piiji goo no ton muññoɗa ɗi, fii a heɓoy ɗi janngo. Donc, non, mi mari ko mi jonna comme conseil pour le moment. D'accord, Big Diallo, mi arta joni e ma, arten e artiste jomen on, en tant que hannde bay ɗon anndi, wonde ko Amour Asora, en arta e clip artiste on joni, mais ma arta en lanɗen artiste on, an commandeur, Mesji Boy. Mesji, ko depuis année hombo fuɗɗa yimugol? Min ko année 2020 mi fuɗɗi yimude. 2020 ɗo? Eyyi, 2020. D'accord, neeɓani. 2020, 2023. Eyyi. Ça fait 3 ans d'expérience. Eyyi, 3 ans. Morceau ji jelu, son ji jelu waɗuɗa? Mi yaltini sept single quoi. Sept single. Sept single, eyyi. D'accord. E clip jelu? Clip goto nak mi heɓi waɗude quoi. D'accord. Eyyi, clip goto. Clip goto waɗɗa e sept single. Eyyi. Mais pourquoi puusuɗa naatɗa yimugol? No, yimugol ngol nak ko giggol naatani ka e musique. Parce que min depuis ta ko mi paykum, mi yiɗi musique quoi, parce que famille amen on fof ko e musique quoi. Mamam tigi tigi ko musique waɗanno. Ko honɗum e musique ɓe waɗayno mama? Maɓɓe noon ko musique kamu quoi, ko musique kafu Fuladu quoi, mamaya quoi. D'accord. Ɓe waɗayno quoi. Min noon kadi ɓay mi yaadano e makko toujours. Affaire musique naati lan e hoore. Musique o ari ha tuusi lan quoi. Wontani kan giggol quoi, giggol marungol doole. Après noon, Mino yaadata e makko seeɗa, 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 seeɗa. Mino jentoto kadi musique aji Fuladu. Fuladu. Parce que musique aji Fuladu, tawa no wela lam moƴƴa quoi. Ɗum ko ngol noon giggol ɓuri kan naatinde e musique quoi. Parce que musique, depuis tawi ko mi payko mi yiɗi musique. Eyyi. Depuis naatɗa 2020 e addi 2023, est-ce que a organisé spectacle ji ɗanɗa hoore ma, en tout cas, hara ko an jouiɗi, an artiste vedette on jouiɗi, ka ha hannde ɓe organisali ma, ɓe a organisanaka, a noddaka manam ɓe yoɓma contrat, yawɗa jouɗa hara ko an woni artiste vedette on? Non, ɗum kay waɗi kay, ɗum waɗi. No honto e honto? Eyyi, ɗum waɗi nder Dakar ɗo kadi waɗi. Ko waɗi e Bargny. Eyyi, parce que 2021, ɓe waɗani lam mbuuɗi, ɓe holli lan jikke, ɓe holli lan kadi giggol quoi. D'accord. Ɓe noddi lam, mi yahi mi nootiiɓe, min joui hiirooji ɗiɗi, min waɗi toon quoi. D'accord. 2021 ɗo. E mais tournée ma on ko tournée, ko honɗon to heɓɗa tournée, ka heɓi tournée national par exemple ka région du Sénégal ɗo? Non, ɗo kadi mi heɓi ɗo tournée nder Dakar ɗo, parce que min ko Dakar ga mi ɓuri jooɗaade village. Dakar ɗo mi ɓuri wonude, mi heɓi tournée ji hewɗi quoi nder Dakar ɗo quoi. Ñoom Parcelles, Tivaouane Peulh, toon fof mi hiiri toon quoi. D'accord. Fewndo ni, ko woni projet ma on en tant que artiste, ko woni projet fewndo mo falɗa wadde on ɗo e 2024 walla ɗo e 2025? Parce que hara no mi sikki ɗay projet ɗum. Projet ji ɗi lannata kay. Parce que artiste, si a yiyama tun inde artiste, ko chaque jour ano e projet quoi. Parce que ala ko miijotoɗa so wona golla, chaque jour golla, hannde so a golli, janngo ko miijotoɗa golla ko ɓuri ɗum quoi. Min projet ji anndi o wattu no heewi, parce que mino e single ji kesi ɗi anndanta, so ɗi yalti tun, ɗi waɗay boom quoi. D'accord. Ɗi yaltinay ko heewi kadi. Ɗi yaltina ko heewi. Eyyi. Single ji ɗin si heddi ɗin ɗi yaltinay ko heewi. Hannde si mi ndaari, par exemple, depuis 2020 à 2023, ça fait 3 ans, ko sept single waɗɗa. Si mi faami, clip gooto. Mais pourquoi a ɗuɗɗinaali son ji ɗin walla a ɗuɗɗina on sept single fof clip gooto waɗiɗa? Comme problème de moyen walla koko a heɓaali koole to may goto? Yeah, ɗum noon, ɗum no tawa e muɗum ka problème de moyen. Mais mino yetta Allah nak. Parce que neɗɗo kala ko wonɗa e muɗum, il faut yetta Allah quoi. Parce que fof ko e juuɗe Allah woni. Ouais. Mesdi no walleede seeɗa nak, seeɗa, seeɗa. Parce que ko noon quoi, parce que kala no ɓe yirata golle ma ɗe, ko noon ɓe arisa e dow ma quoi. Ouais. Neɗɗo wallatama so a gollani. So a golli yam ɓe ara ɓe walla ma. D'accord. Mais neɗɗo e yetta ɓe nak, parce que no walleede seeɗa, seeɗa. D'accord. Eyyi. Merci. Mi sikki fewndo ɗa golde e manager, ɗa mari manager, ɗa mari producteur, ka ko manager tu marɗa? Non, mino mari fof quoi. Ɗa mari producteur, won waɗo mo producteur, et puis manager no woodi. Eyyi, parce que manager ko tokoran, mo ine Amadou Balde. Eyyi, merci beaucoup. Acca, 78 116 82 38, ko ɗo numéro téléphone o. Donc hannde souvent Jama TV, kono mi yetta on, en adday clip on, d'abord ndaren vidéo makko on, kanko joɗɗo ɗo, certain Big Diallo, parce que min e Big Diallo meɗen mari yewteji buy hannde, hannde ça va chauffer. Ɗo Jama TV, min sa hewti ɗo aray, bon, accu moƴƴintino taw moƴƴa montre. Voilà, voilà, kadi, voilà, yaltinde montre, walla Jama. Voilà, 78 116 82 38, ko journaliste jomi invité hannde. O haɗi ɗum ɓuray lam wawde wolde, kono fa accu men ɗo joni, journaliste international, voilà. Acca, ka régime wuuri kiɗo Jama Production, yafoɗa noon, parce que o yiɗa PDG men, yiɗa ɓe wola inde maɓɓe ga, kono ma men wola, parce que kono jogui toon kalla koye koye. Ko min bungi o, so on kuppi ɗon aray, woni désolé, aray men yeeyi. Donc, acca, ndaren clip artijo men on, arten e ka plateau men. Yeah, Mess G, Pulo Besho. Daf, depuis mi o jo mi ɗanaki. Boy, bàyyil kii, boy, bàyyil kii, boy. Pusal fi waay. Baby, wallam ko an tan jimmi ko ɓernde ande ɓanta iyo wallam. Baby, wallam ko an tan jimmi ko ɓernde ande ɓanta iyo wallam. Baby, wallam ko an tan jimmi ko ɓernde ande ɓanta iyo wallam. Baby, wallam ko an tan jimmi ko ɓernde ande ɓanta iyo wallam. Iyo wallam, suka debbo wallan wurde am nde mbaadi ma ndi hande weli mi. Miijo ma ngo woni miijo am ngo. So a nawna, min mi nawne. So a heega, min mi heege. Mi naɓa ma hôpital mi sellani. Mi naɓa ma pharmacie mi sellani. Okkan ɓernde ma nde mi sella. An woni lekki am ki, baby. Haalanam de innde maɗa, faale maɗa, ko ni jiwo. Depuis ma, baby, wallam ko an tan jimmi ko ɓernde ande ɓanta iyo wallam. Baby, wallam ko an tan jimmi ko ɓernde ande ɓanta iyo wallam. Baby, wallam ko an tan jimmi ko ɓernde ande ɓanta iyo wallam. Baby, wallam ko an tan jimmi ko ɓernde ande ɓanta iyo wallam. Dama fi Bishi binju dang. Nya mundu abosonku Messi binyo vira. Nya mundu suka debbo beso mino yidi made. Aje wallam ɓay ko a pullo. So mi dani ma ammi hoydara. Check, check, baby. Ah, mino yiɗi ma selli woni gonga. Kaŋŋe tagi reeda ŋeñena mi ɗinto. Ñiiƴe ma de gontani mi feleran. So mi laari ma gire ɗe berlo. O ko jinne fof ino haala. Baby wallam ko an tan jimmi ko ɓernde an de ɓanta iyo wallam. Baby wallam ko an tan jimmi ko ɓernde an de ɓanta iyo wallam. Baby wallam ko an tan jimmi ko ɓernde an de ɓanta iyo wallam. Baby wallam ko an tan jimmi ko ɓernde an de ɓanta iyo wallam. Ɓayde mi weltike ɓernde an de a ƴetti an jeyi suka debbo mino yiɗi ma dey. Manto manto ɓiɓɓe pullo dey. Ano laaɓa ko woni halanan ko welli ma de mi ɗaɓɓanamma mi fijanamma mi amanamma mi naɓoyamma to to paari ɓayde mi paari. Baby wallam ko an tan jimmi ko ɓernde an de ɓanta iyo wallam. Baby wallam ko an tan jimmi ko ɓernde an de ɓanta iyo wallam. Baby wallam ko an tan jimmi ko ɓernde an de ɓanta iyo wallam. Baby wallam ko an tan jimmi ko ɓernde an de ɓanta iyo wallam. Attends. Ouais. Commenter on clip ɗon, kono yiɗa clip e son makko ɗon. Bon, ça va, ça va, alhamdulillah. E déjà, kono expliquer non, golle ɗe no wadde, ko ɓurtugol, ɓeydugol, wakkilagol golla kadi. Eyi, eyi. Watta hoore ɗe golle ɗo. Ouais. Donc, si effort on, so redouble effort, na anndi, amélioration ji buy waɗay, wakkilaare nden kadi ɓeydoto. Eyi, si on no waɗama, golle ɗe ɓurta e moƴƴugol. Yo ɓeydu wakkilaare kadi. Nani? Ok, ok, ok. Marseille ko, c'est bon. Voilà, pourquoi yimuɗa o morceau ɗo? Ko ange jiyoma on, bon, taw kono ɓurama ka, Non, non. kono ɗo woni, parce que mi nani ɓay no hay so nawni, a ñawnda e mo, so falama kaferne mo suɓɓi on, no commandresse, a adna mo. Mi inni mbo, so mbo nawni, mi nawnete. Ah, so nawni tuma nawnay? Eyi. Ɗum ko so nawnani. Parce que DJ Bella. A nani gari maya, maya, maya. So maya jene ne, aga. Non, non, so mayi no jarne maya quoi. Grawul. Yeah. Parce que ko giggol ngol no muusi quoi. Ouais. Eyi. D'accord. Donc, ange on ɗon hari ɗon weldi trop ka ko juste no jama on a yimmo tum pour giggol ngol ka konko wiɗa ko love watta. Non, komi yimu son o hana min tun jeyi o. Son o, en tout cas, ko kala jogiiɗo jiwo, kala jogiiɗo giɗo. Hana jiwo tun ko giɗo quoi. Parce que son o ko son love, son partout kadi. Hana neɗɗo gooto woodi o quoi. Kala jogiiɗo giɗo. Mi jonni ɗum son o, mi jonni ɗum fof. Min kadi mino hen kadi quoi. D'accord, an kay ɗa hen. Ay, gonga ma ɗo, parce que vraiment, son on, clip on, c'est machallah, son en tout cas, no joui, Big Diallo. Naam. Hande, par exemple, Guinée, artiste guinéen on, par exemple. Label mon on, ko label on de nene de? Relax Move Guinée. Relax Move Guinée. Ouais. Et depuis créé ɗon on année, on label ɗo, woni combien des années? Non, waɗal tawa ne, hein. Ah bon? 2022, 2023 ɗo. Annonce on waɗi. Neɓi ko créé, mi ari fondation on no waɗede et tout. Andi na ya yaltin inde, hara na ya ɓantu miro hara fondation on kellali. Donc, ar mi wadde fondation, il faut que heɓa fondation, fondation on ko ɗum, ko fonds de roulement, budget de fonctionnement. Hara sa waɗi projet, a wawa poussude projet on, en fait. D'accord. Donc, non, hara no waɗede, mais annonce on ko 2023, ɗo waɗi première expérience on, ko ɗum o yewti ɗo nane, c'est avec Ousmane Paykou, fi concert dédicace makko, le 28 octobre, Belvédère. Attends, le 22 octobre, Le 28 octobre. Octobre, d'accord. Belvédère. Mais est-ce que fewndo ni, jama on alay arde vers mon, fi on naaduɓe ka label mon, onon choix ɗon Ousmane Paykou to? Non, pour le moment, déjà, hari annonce waɗaka. C'est vrai que hande, la mardi e relation avec énormément d'artistes, ɓe mi yeddata e mum, tawata men feppi, tawata vraiment, la hatonjine e maɓɓe, kamɓe kadi ɓe hatonjine am. Ouais. Parce que ko non, en fait, na kamɓe tun, na min tun, kamɓe tun hatonjine am, la hatonjine e maɓɓe, kamɓe kadi ɓe hatonjine am. Ouais. Kono pour le moment, annonce on ɓay waɗi, tawi yo ɓen waɗu projet on avec Ousmane Paykou, mais tant d'autres, si feƴƴi e makko, projet ji go kan no woodi avec d'autres personnes aroyoɓe, mais réservé ɗum ɗon wonay surprise pour le moment. D'accord. Si projet on nini objectif on ko on ɗum, ko le 28 octobre on. Après so ɗum o lanni, Min entama kadi projet ji goo ɗi mi wata waɗugol e nder maison, si Allah jaɓi. D'accord, fewndo si mi faami ko Ousmane Paye ko tundu réserve ɗon, parce que déjà o ƴetti engagement d'éducation no le 22, le 29 octobre à Belvédère. Mais est-ce que tant d'autres artistes fewndo si noddi on pour naatugo ka label, est-ce que c'est disponible? Non, pour le moment haray wona disponible, parce que mi wata ƴettude piiji ɗiɗi à la fois en fait. Wonde nden sa ƴetti nde naɓu nden ɗon han ɓaaroya nde anda way vraiment nde réussi, si wawa ƴettugol projet goɗɗo goo. Non, kadi ko ça dépend, mi inni ko adhéretoɓe hara na jogi principe ɓe yimay, mais en tout cas ka label mum ɓe woni comme no dans d'autres no mi label ji. Non, en fait mi faami explication. Voilà. Genre hara ko label o woni genre wonde artiste o. Voilà. En fait no wawi wonde, parce que nous koko min numa kon maison ko production, communication, spectacle. Donc production on, so tawi woni ɗa mari album yaltowo, men mi wawi yaltinde album ma on. So tawi no si tu es prêt aussi à enregistration ji, vraiment ɗa faala yaltude, mi wawi négocier, mi wawi wadde contrat, min produise album ma on. Voilà. En fait ɗum noon wawi wonde. Communication on kadi, mi wawi communiqude hoore ma. Voilà, mi wawi ko wadde communication hoore ma, tu viens yiɗa e maison pour une communication sur ton projet. Mi wawi communiqude hoore événement ma on, ma hoore dédicace ma, ma hoore ma an artiste jon tigiri. Donc spectacle on kadi ɗa wawi arde, par exemple ara ɗa mari spectacle, a faala organiser des concerts. Wano oɗon woni hara mo faala organiser des concerts, par exemple Guinée wano gani, wayno mo mari projet concert, mais namo y a pas de problème. Min ƴetta, min waɗa, min budgétisa projet on. Responsable jonno toon, ɗum ko manager Dial. O budgétisa projet on, yiɗe makko, ɓe yewta, ɓe arita goɗɗum. Donc minen min wawi injectude projet on, min finance projet on. Hara mo be amen no andi après le projet ko jelu wonani ɗum toon, hara c'est-à-dire si lanni ko ɗon wona ndaarede, pourcentage o wona ndaarede, mo ɓe ko mum ko wona tranquille, genre min accompagnera mo noon quoi. D'accord. Donc c'est un peu ça. Souvent haray pourcentage golle toon pour le moment, si tawi on tigi haray ko ɗum ɗon ardi e côté label. Côté label on, ouais. Voilà. D'accord, 78 116 82 38. Donc mais beaucoup des artistes guinéens par exemple, et certains wano Ousmane Paykun en, wano Mboma en, wano, c'est-à-dire wano genre Mboma en d'abord, avant Ousmane Paykun c'est on label. Bon, wano Mboma en, wano Thierno Mamadou en, wano et cetera, et cetera. Est-ce que ɗon hattondini e goldugol e ɓen ɗon ka label ji mon? Parce que ɗon anndi mi sikka e ɓe label ji. Relax Move Guinée ko fii artiste guinéen o fof e artiste o. Pojanami ɗo, mi ƴetta goɗɗo. Salamu aleykum. Allo? Assalamu aleykum. Wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Awa tun mi fanki. Oh, ouais. Kam mbi assalamu aleykum ha émission o lanni. Wa Biggo, wa Biggo Diallo. Ko no fewndi toon? Ah, sina min jooɗi ka RTS ɗo, min ƴetta hendu min ndaara Jama TV. Giɗo Mamaya. Hara wattali, min mo yasiri nden innde. D'accord, giɗo Mamaya. Ah, gasi. Ara min ndaara ɗo émission mon, min weltike invité ɓe, min weltike artiste mon on, min weltike ɓe Conakry ɓen kadi. Min sikka hara ɓe wotino ko hannde min anndi kaka ɓe wotaali. Nde wotino ɓe artu, ko émission addi ɓe. Ɓe ñaamde seefaaji ɗi. Enen ɓe hollude jikku teli mile, watta e ɓaawo maɓɓe. Awa. D'accord. Biggo no e? Ça va, alhamdulillah, ɗe jam? E jam tun, alhamdulillah. Dieu merci. Kono fewndi? Jam tum, alhamdulillah. Ah, fewndi Dakar no welde? No welde buy, alhamdulillah, meɗen ɗo, meɗen Jama TV ɗo, fof no feƴƴude no haaniri. Ah, wonani mi andi la, mi andi a wota, ɗiɗa sukana a wotino. Naam, anndi no waawi wonirde noon kadi e saa'iiji goo si hewtii. Meɗen Dakar ɗo pour le moment. Ah, ok, d'accord. Naam. Oɗo min joni mo ñaamu waalo. Ah, oui. Watta ɓaawo makko. Ñaamu jooɗo no woodi, ayo, a immaade yaa, kono ko ñaamu waalo. Aray ko ɗum woni. Dola ɗa anndi ko yimɓe teli min ɗum. No, ɗum terto ɗum, ɗum ko innde tun ɓe. Ah, mi fanki ko ñaam jooɗo joɗɗinaali ɓe. Tele mile ko innde tun jogii jooni, a menen ɓuri ɓe harmude. Voilà, haray ɗum no woodi question gooto mo mi lanto, en tant que producteur, en tant que acteur culturel, woni ɗo waɗde ligge labaade telen Conakry toon. D'accord. Ara, question mo mi lantono, ono woni fewndo ɓe artiste ɓe ƴewɓe fewndo nde nouveau génération. Wano Say Fewno, wano Petit Fatako, wano Arafa Dieng, ainsi de suite, et cetera, et cetera. Kono ɗum wano musique urbain on, ko honno yiɗi wano musique pastoral on. Ouais. Parce que tout récemment kadi mi nani Mboma no haala, woni ni nouveau génération o lanni bonnude musique pastoral on. fof jiltitike ka musique afrobeat. Kanko en tant que producteur, en tant que jogiiɗo suɓaɗe liggey maison de production walla noon wona noon, haray kanko ko honno yiɗi fewndo o culture guinéen, ko honno yiɗi o génération, haray kon question ɗon mi faalaamo nganndaade. E deuxième question on kadi, est-ce que hannde kanko Big Diallo, est-ce que il est prêt à travailler avec les artistes guinéens résidents ici au Sénégal? Ok. D'accord. Jooni o répond jooni. Bisimilla. Parce que a nani la. Première question ko fii nouvelle génération e ko mboma woni ko yewti kon ka émission makko e nder télévision Guinée ton. Min ko minata nouvelle génération d'abord, ko woni wolde ɗon kon exemple Sayfon, e hono nante lan Arafan DJ, kañuma e ono, e Petit Fataku. C'est-à-dire, comment dirais-je, Big Diallo. O wowlaali, c'est-à-dire, ko o généralise sur le nouveau génération. Ok. Voilà. Donc, hannde nouvelle génération, min ko mari ko mi répondano noon. Voilà. Hiɓe gollude ko fota wona seeɗa. Nouvelle génération o hannde, musique guinéen on. Mais kono no woodi acte maɓɓe artiste on ɗo, ɓe kirkitude. Ko noon lan arde ma. Voilà. Ko première question o mo jaabaade taw. Donc, artiste guinéen ma nouvelle génération, ɓe gollude. Sa ƴetti exemple hannde mo to ɗa on Sayfon, par exemple. Hannde aujourd'hui, il est suivi un peu partout dans le monde. Il représente le rouge jaune vert aujourd'hui, un peu partout dans le monde. Donc, Arafan DJ, la même chose aujourd'hui. Ce qu'il fait, c'est-à-dire, sa ƴetti partie dancehall o hannde, min e wano makko alaa e nder la Guinée hannde, waɗgol dancehall. Est-ce que Kanko Arafan. Arafan DJ, ouais. C'est un gars que je respecte beaucoup, en fait. Sa ƴetti ɗo exemple Petit Fatako hannde, ndaaru projet makko mo woni arde yaltingol on, c'est un gros projet, en fait. Hannde ɓe wakkilaade, ɓe baño, ɓe ƴetta buuɗi maɓɓe ɗin ko ɓe woni heɓude kon e nder musique on, ɓe investissa e nder musique on. Donc, ɗum ko atu njano hannde, musique, e sen ƴetti exemple ara ko affaire pastoral on, ka enen, exemple ka musique, enen ka fulɓe ɓen, par exemple, parce que ko on cadre on fa la pose de question ma, en fait. Hannde, la Guinée, min naali goɗɗum ngo, mais jeune ɓe fulɓe nouvelle génération on, alaa darotooɗo yeeso maɓɓe. D'accord. Ɗum ɗo lala e lansude on défi ɗon. E wonande kono mboma yewti kon ɗa, e sa yi mboma yewti ɗum noon ko wonande mo faala yo piiji ɗi yo moƴƴu ɓuri ko woni moƴƴude ɗon. Anndi piiji ɗi na ya eno tun no moƴƴi, no moƴƴi. Sa inni no moƴƴi tun on tigi délesay. So on tigi inni, si a inni goɗɗo no moƴƴi, innu mo kadi ɗum ɗo moƴƴa, ɓeydu ɗum ɗo, ɓeydu ɗum ɗo. Sa yi mboma yewti ɗum ɗon, ko fii no piiji ɗi ɓurta moƴƴirgol, musique guinéen on, surtout pastoral on, yaara yeeso kadi de plus. Ɗum waɗi so yewti ɗum haray ko encourage gol ɓe, ɓe ɓurta gollude, ɓe ɓurta waɗugol ñeeñi, parce que sa woli fii pastoral e ñeeñeedu no ton, e tambiru no ton, jimbiru no ton, laalaaɗe no ton, e ko nantata sugo ɗin piiji. C'est-à-dire musique tout pour chercher ko wiyete. Merci, haray no ton. Parce que sa ndaari musique, album Sayfon on fof, sa jentike mo, aɗa a santa ko musique pastoral na jentaade. Mais autrement. Ko afrobeat. Mais musique, mais a taway ɗumaji no ton, sinji no ton, ko holli ke vraiment ko pulal on. Mais Big, est-ce que Sayfon, Big, excuse-moi tout de suite, mais est-ce que hannde Sayfon, ko 100% afrobeat on no tawa e ko woni waɗde ko? 100% afrobeat on waɗde. Non, na 100% afrobeat, na 100% afrobeat. Na Mama Ya, Sayfon, na Mama Ya tawi wimata. Na Mama Ya wimata. Sayfon fait la musique guinéenne, en fait, en général. Na Mama Ya tun wimata. Mais est-ce que beat ji ɗi na pulal ngal tun woni anndi ko jama ko ɓenji Guinée? Mais Sayfon si mi, par exemple, en français, anndata ko musique guinéen woni waɗde, parce que Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Authentique ji ɗi no ton. Mais même si c'est authentique ji ɗi no ton, par exemple, hannde Nigeria, sa heɗike, par exemple, no wano Diamond, sa heɗike mo, a heɗike morceau ji Sayfon ɗi, c'est la même chose. Karay ko surtout ko langue on. Non, ça, écoute mi yetama. Hannde musique Nigeria no joua ɗo ko o jouira ñeñe, o jouira tambiru. A faami, parce que évolue, ko ente musique on évolue hannde. Mo kala faala o jilla e goɗɗum. Mais Sayfon à 95%, bon, il fait pas le musique réellement ko wiyete enen ko ɗum ɗon ko wiyete tout pour chercher musique cosaan men ɓaawo ɗon. Ok, hannde kono mi sigo o musique mo no inude ɗon onon, parce que min lan anndi, imo représente couleur rouge jaune vert. Non, là, on dit j'en viens, en fait. E musique makko ni sa jentike kadi, a sente rythme pastoral nder ton, en fait. A sente rythme pastoral, mais autrement, mais a sente rythme pastoral. Voilà, autrement. C'est de ça je te dis. Ɗum ko an anndu ɗon. Ko ɗum woni ma wolande quoi. A sente rythme pastoral o nder ton. A sente ko pullo woni wuuri, a sente ko, c'est-à-dire ko ɗengal pulal won ton, e kadi rythme ji pulal no nder ton, en fait. Est-ce que a faami? E nder musique ji makko ɗin. Kono mi sikku hannde, à l'international, ko ɗum ɗon ɓurɗen consommude ni. Ko woni jonnude ko ɗum ɗon en consommude. Hiɗen senti kadi nder, en senti kadi nder projet ji makko ɗin. Hiɗen woni kadi fier e projet ji makko ɗin. Hiɗen woni kadi fier ko woni waɗde kon. Donc, en doit mo accompagnude hoore ɗum ɗon, sente que réellement aujourd'hui représente la musique guinéenne. Na musique pullo tun woni représente dans, c'est dans le monde, il représente la musique guinéenne un peu partout dans le monde. Ouais, ouais, là, donc si moma woli ɗum ɗa ko encourage gol ɓe, fii ɓe ɓurtu gollude kadi ɓe redoubla d'effort de plus, ɓe waɗa piiji goo kadi nder musique maɓɓe on. D'accord. Giɗo Mama Ya? Ouais, deuxième question, ko no wawi yiide collaboration ko, est-ce que andi il est prêt à collaborer et travailler avec les artistes guinéens résidant au Sénégal? Voilà, ko ɗum on question mon kadi. Merci. La porte, elle est grandement ouverte. Kono mi signale point goto, signale ɗo inde e nanen King Yo, que je respecte beaucoup. Thierno Mamadou. Thierno Mamadou, tu as signalé le nom de quelqu'un que je respecte beaucoup. Thierno Mamadou, c'est un king. Sa nani hannde kadi musique pastorale wano pooɗa ko jouete ma ɗum a propage que c'est grâce à lui. Ouais. C'est Thierno Mamadou qui l'a fait en Guinée, en fait. Kanko holli quoi de plus encore. Surtout côté, je parle de la nouvelle génération, en fait. Ouais. Donc c'est un gars que je respecte beaucoup. Donc réponse question ma ko ina confiré son artiste guinéen ɓe reso wonɓe ɓe Sénégal ga. La porte est grandement ouverte. Déjà tigi ay ni ɗo nanen ara sikkude mi hooti ko hannde annduɗa e langa. Kono ga se ñiide ɓurta yewtugol annda kon ɗum woni ni langa, annda ko fii culture guinéen no woni ni langa. D'accord. Merci. Merci. Giɗo Mama Ya. Ok. Ouais, ɗon haray kadi on artiste ɗo réellement ko mi fasse ngam jentade mo. Falandude tan ko musidɗo ko pullo Fuuta tigi tigi walla ko pullo Kolda walla kono, parce que pulal makko ngal. Non, ko pullo. Wonde nde ko pullo. Mi wettoto kono mi ronkude famde tigi tigi on. Non, menen ɗo ko menen Bisage ɓen ɗo. Wa, d'accord. On to ɓuri, on to ɓuri basade tigi tigi. Voilà, aray, an kadi kon to ɓurɗa basade tigi tigi o e côté musique ma? Côté musique am ɓo. Kon to ɓurɗa basade e sen e fewndo ni, kon to ɓurɗa wonde dal? Non, min ko Dakar ga mi ɓuri wonde Dakar. Dakar mi ɓuri wonde cité Baobab. Ko ɗon mi ɓuri jooɗaade quoi. D'accord. Eyyi. D'accord. A giɗo Mama Ya. Ok, haray ma monopole émission o ngal, haray no woodi faalaɗo adde. Min ko ɗum welatammi petit. Voilà, min ko ɗum welatammi. Ko en gootum. Ok, merci beaucoup. Haray liggo e yimɓe ɓe paɗo sala joni. Yaadu Jama TV ko, voilà. Bonne continuation à vous. Voilà, merci beaucoup. Weltanama. Voilà, weltanama Mama Ya, kan kadi ko ɗo émission ɗo, ko déjà ko 17 heures o gayni ko kon nane o gayni émission makko on déjà. Hari jama no suivre mo partout, kan kadi ko noon. Donc Big Diallo hannde, par exemple les artistes guinéens comme no, comme Mama Ya ari on poste on question ɗon, omi arayno fi mum, c'est la même chose. Mais hannde par exemple wano Thierno Mamadou, comme no mi yirno noon, c'est-à-dire hannde sa yi partout e aduna Allah on, partout e aduna Allah on, artiste guinéen ɓen ɓe yahay, mais ɓe heɓay problème ji goo. Parce que problème ji ɗin kon ɗum heɓinta ɓe ɗi. Woɓɓe ɓe waɗay contrat ji ɗen ɗa hoore ma, en tout cas, hara hay kamɓe hoore maɓɓe, nano ɓe ɗum waɗde contrat ji ɗin. Ko manque de management walla ko manque de maison de production walla ko manque de honɗum ɓe heɓirta si waɗi difficulté ji? Oh, andi artiste o ko ma jaɓa encadrede. Voilà. Ko ma jaɓa encadrede. No satti no, hein? Surtout milieu men o no satti moƴƴa. Parce que ɓe artiste ɓe ko ɓuri kon haray wowti wonugol free, wonugol tranquille. Mais artiste jo kala mo jaɓali encadrede, carrière ma on juutata. Hay noon siɗa mari talent, hein, carrière ma on, il faut qu'il y ait une équipe derrière toi. Mais pourquoi ɓe jaɓata encadrede, Big Diallo? Bon, non, la question revient aux artistes qui n'acceptent pas d'être encadrés. Ko ɓe artiste ɓe jaɓali encadrede ɓen, ko ɓe noon jaaboton question. Ko fii on ɗum ɓe ala jaɓude encadrede. Min ko mi wolirani ɗum noon, ko an wolangol ma question mo pose ɗa, ko on woni répondude en fait. Ko ma ɓe accepta encadrede, fii yo ɓe waaw heɓude carrière juutuɗo. Parce que minen ɓe aray ɗo ɓe inna, si mi landike ɓe ɗum, ɓe inna wo, wona producteur woni la Guinée, ko profiteur. Wona manager woni la Guinée, ko honno, ko manser. Donc ɗum ɗon fof aray ko ɗum aray ɓe, c'est-à-dire o ñaamay ɓe woni walla qu'est-ce qu'il y a réellement, walla ko ɓe sikkata kon, si ɓe encadrama, e si ɓe encadraka, ɓe tawana gootum, ko ɗum ɓe sikkata, bon. Bon, en fait, adi ɗon jige ɓeɗa ɗon, déjà, question o artana artiste jo wowluɗo ɗum ɗon o. Mi, en tout cas, ce que je sais, mi heɓali artiste jo no ɗolan ko manager ala la Guinée, ko profiteur won to, ma ɗum ɗo, ɗum ɗo. Non, mais nous, il y en a beaucoup ici. Non, non, surtout côté pastoral, en fait, tu vois. Donc aujourd'hui, mi lan andi, il y a des jeunes managers, promoteurs qui taffent dur pour la musique guinéenne. Et tawata vraiment, hande ko na goɗɗum ɓe habbori ɗum quoi, en fait. Golle ko ɓe woni waɗde kon, ko lakkere maɓɓe, c'est-à-dire ɓe daranto woni quoi, ko image artiste jom ɓe woni sauvude. E ñiɗo en ɓe buy darani ɓe ɗo artiste ɓe tawata vraiment ko image artiste jom ɓe woni sauvude. Kono, ɗa andi si problème o go yani hakkunde yimɓe, welduɓe o haɓay. Wonduɓe o dispute yani hakkunde maɓɓe. Donc, so ɗum no hewti hakkundeji maɓɓe to, kamɓe toon tu wata gérer ɗum, kamɓe kadi wata explique ɗum noon. Wawa gérde hakkundeji maɓɓe ton quoi en fait. Wonɓe si wondi ko ɓe muñodir. Ko min ko mi andi ko hande jeune guinéen ɓe ɓen ɓe redouble d'effort, surtout côté haali pulaar on. Jeune ɓe ɓen franchement ko ɓe, moi je suis fier d'eux quoi, parce que ɓe woni dynamique, ils travaillent sur la musique guinéenne. Je suis très très content d'eux. Je suis très très content. Et artiste ɓe ɓen kadi ɓe gollude moƴƴa. Sa inniro joni par exemple ɓe artiste ɓe Mamaya explique ɓen fi mum ɗo hande ɓen no fou. Ils sont dans le cadre en fait. Ɓe ka cadre. Ndaru hande production ji ɗi boni wadde ɗin. Ndaru produit ji maɓɓe ɗi boni yaltinde ɗin. Est-ce que hande sa yi ɓen ɗon hara weltoraɓe? D'accord, hara weltoraɓe. Hara na kamɓe woni kon ko wonɗa hiwde ɗon, ko woni ɓaawo maɓɓe, ko woni ɓe wadde kon ko ɓe woni ɗon hande. Donc jaɓuɓe encadré de ko ɗum waɗi si ɓe wadde ɗen golle ɗe wonɗen yiide ɗon ni. Mais Big Diallo, est-ce que onon e ancienne génération on, par exemple certains Pathé Moloko, Lama Sidibé et tout ça, parce que avant hari wona kamɓe, c'est-à-dire ko ɓe iwla Guinée, ɓe ara wono Sénégal, Burkina, Côte d'Ivoire, ɓe ari sira. A faami, ara musique ɗin heewa comme no ɗiɗo noon. Parce que on te dit la vérité, peut-être ɗen anndi en fof musicien, si musique on heewi tun, o labete, o fota, o heɓa couleur. Donc mi haɗa noon fof ala, mais est-ce que onon hiɗo yaade vers ɓe kañum kadi, e pour watta artirgol ɓe e temps? Déjà kadi mi weltani ko fota wona seeɗa ɓen doyen ɓe amen ɓe wono Pathé Moloko en, wano Alphadio Dara en, wono Abdoulaye Keita en. Ɓe busse maɓɓe wonɓe ka nder musique nder ton wano doyen de Big Paraya. C'est des personnes hande duwaɓe respecté des musique pastorale en nouvelle génération kadi no teddini ɓen hande no respecté ɓe. Andingol ma noon ɓe no respecté ɓe no teddini ɓe ni. Événement nouvelle génération gooto mi yi'aali taw, mi yi'aali, min alde ala kono min mi yi'aali waɗuɗo événement mo yahaali teddiniri ɓe. On ɗo mi yi'aali mo taw nouvelle génération. Kala wonɗo hay retour binette on ɗo mi tout le monde. Merci. Kala waɗɗo haaju yahay teddinira ɓe ko hollugol ma ko nouvelle génération o hannde no détermini tokkitagol ka ɓen doyen ɓe woni ɗon quoi, jogo ɗon. Tokka en nan continue a golle ɗen kadi golla holla vraiment andi ko yeltoɗen hannde koye payke koye ɓuru ɓen ɗon. C'est ça. C'est ça, ouais. Pour te dire que quand min collaborude, min ari komi chargé de communication et en plus haɗlan ka côté organisation, projet Pathé Moloko o événement dédicace mo yaltinani Sana Ndiaye. Hari la nder ton. Monsieur de la nouvelle génération. Pay ko tout wonno nder projet o, nouvelle génération on tout ɗowti projet o han o lanne. Ancien jo goto ala ton, c'est ancien jo no to haray ko Pathé Moloko. Donc c'est pour te dire que min woni ni nene goto baba goto min ɗoftiɓe. Si min yii erreur ji maɓɓe, min yewta ɓe hoore teddungal, ɓe jaɓa. Minen kadi, si ɓe yii min e ella, ɓe yewta min hoore teddungal, min jaɓa. D'accord. Ok, Big Diallo, mi arta e Mesji. Mesji. Mesji, est-ce que an fewndo ni artiste ɓe Sénégal, konko ɗo basi ɗa, est-ce que ɗa andiri artiste Sénégal ɓe andano ma no wawi, ɗa wawi collaborude, waɗa featuring e maɓɓe pour ya ɓurtu lansade ɓuri ni? Eyi, ke mino andodiri artiste aɓe Sénégal seeɗa. Wano homɓe, homɓe? Parce que mino andodiri e BMJ. On kadi mino andodiri e makko moƴƴa. Parce que artiste aji ɗi ɗo Sénégal ɗo, ɗi wela andude fii so wari an ko a boy immotoɗo. Ɓe wela andude fii quoi. D'accord, so tawi ka boy immotoɗo haray ɓe minimise seeɗa e côté golle ma ɗen. Eyi, eyi. Mais hande, par exemple, hande an, goɗɗo ko ligne. Ok, ƴetten ɗo goɗɗo ko ligne. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Bawo, jam aleykum. Alhamdulillah. Mba jam o, sitre. Joni, est-ce que a jaabota kon? Alhamdulillah, jam tuna kay. Merci. Waaw, waaw, waaw. Waaw, Massa Sogoro salmintama ɗum tigi tigi noon. Massa Sogoro, mi ruttima salam, buy wara seeɗa. Ono émission o yaadi seeɗa seeɗa wala? No, émission e guerde, machallah, rewa lawol. Waaw, minen émission o courage en tan, wakkilo nani, wakkilo nani. No, ko seeɗa seeɗa, inchallahu rabbi, a weltanama buy wara seeɗa. Yo, no, ko min ɓuri ma weltade, min ɓuri ma weltade. Oɗo ko giɗo am, kan kadi ko artiste, ko sellam, yiide Massa Sokuru, mi yetti mbo, mi salmini mbo moƴƴa. Parce que ko neɗɗo. Ok, ok, ala problème. Eyyi, mi salminima moƴƴa buy wara seeɗa, mi weltanike ma fota. Ah, waaw, wona émission o doga hoole, kono gaaji ɗi nodda hoole. Non, i nodde seeɗa seeɗa kay, émission e doga seeɗa. Gaaji ɗi no noddude, gaaji ɗi no noddude, parce que ko a grand artiste molanaɗo, a forani yaade gaaji ɗi wasa noddude, no ɓe noddude. No, ɓe fari noddude kay, ɓe fari noddude, mais no arde seeɗa seeɗa, machallah. Wala problème, ɗum ɗon mi ñaagima nde Allah watta jam, ya Allah waɗan en jam nani. Amin ya rabbal alamin, enen fof ya Allah waɗan en Allah kadi waɗana DJ mo wonduɗa ɗon o jam nani. Ok, ok, DJ Bela, mon nanama quoi, mon nanama moƴƴa. DJ Bela, ah. Merci beaucoup. Yo, makko ɗon mo, ko makko woni anda kam, kono si Allah jaɓi min kala arat mawɓe ara toon, inchallah rabbi. Inchallah rabbi, inchallah. Ala fere ino weltima fu e merci weltani émission onen. Ok, mi weltanimama moƴƴa massa sukuru, mi weltanimama. Jarama, jarama, jarama. Bon courage, bon courage nani. Ok, jarama, jarama. Ok, ok. Merci beaucoup. Voilà, ko ni tun e tun hande mejji par exemple, comme wiɗa ko Sénégal, mais hay joni a heɓata moɗɗa featuring pour préparation sonji mali. Eyi, eyi, eyi. Artiste go waɗum featuring par exemple, wano ko arti ko andaɗo, voilà. Eyi, o wattu ni nak mi heɓani ɗum quoi. Eyi, mi heɓani artiste andaɗo nak mbo mi waddi featuring. Mais neɗɗo no yettude Allah quoi, parce que no wadde e maɓɓe contact artiste aɓe andaɓe seeɗa quoi. Mais est-ce que mais onon wa Kolda quoi, wa Kolda to amen toon quoi. Par exemple, wa Kolda ko gonga kam mum, mais a wi ka Guinée Bissau woni kam mum. Hande est-ce que artiste ɓe Guinée Bissau ɓen hiɗon andiri taw on yewtay connexion woni hakkunde mum pour que waɗon featuring kamɓe kadi ɓe wallitoma? Eyi, mino andodiri artiste ɓe Guinée, eyi, mino andodiri maɓɓe seeɗa rek, seeɗa rek quoi, parce que min ko gam ɓuri wonde quoi. D'accord. Mais minen wadda suivre contact minen haccide fof quoi. Mais an Bissau, sa innama yewɗo a concert ton, est-ce que jama o nanduma ton? Parce que ko ɗon woni kam mum, mais ko ga base. Eyi, non, toon mino anda toon, parce que mi waɗi toon concert hana goo, hana ɗiɗi, hana tati. Mi waɗi toon concert nder Guinée Bissau, nder saare am min on tigi ɗo mi woni, saare wiyete nde Sora Fula. Mi tagi ɗon concert janɗo. Mi yilima kadi e nder saare ndu tundu ɗo mi wonɗo quoi, tundu ɗo mi wonɗo toon kay mi waɗi toon concert ji hewɗi seeɗa. Ko mi hotuno Tabaski. Eyi kay. Donc Bissau. Donc Kolda? Kolda kadi, toon noon ko toon noon jinnaɓe woni. Eyi, neɗɗo ko, Kolda jinnaɓe woni? Kolda ɓe jinnaɓe ɓe ko e Kumakara ɓe woni. Kumakara. Kumakara, eyi. D'accord. Parce que min mi yehi ɗo ha Ñokki, mi yehi ɗo ha comme Diallam Mbere, mi yehi ha to fof toon ko Kolda mi ɗan. Ah, noon tiway, noon tiway, eyi. Kumakara, d'accord. Mi sikki tun fewn ɗo ni, album ma on, a faala, est-ce que aɗa wadde prêt pour yaltingol album ma on? Ka a waɗali prêt taw fii ɗum ɗo? Non. Single ji ɗin tun waɗɗa? Non, mino waɗi prêt, parce que ko single ji ɗi wontani album o. Donc single ji ɗi faala wattude album o. Album o quoi. Ko a remixude ka, parce que single ji ɗi déjà yalti jama o heɗi keɗi. Non, single ji yaltuɗi ɗi, ɗin yalti ɗin hana album. Mais ɗiɗo single ji wona ɗi e dow ɗi. Ɗi ko e album wontanin quoi, ko e nder album ɗi iwatani. Wadde, wadde sonji fewn ɗo wonoji ko album. Eyi, ɗin ko e nder album iwata. Combien de titres falɗa wadde? Album mo sept titres quoi. Sept titres, donc maximum wonɗa wadde quoi. Eyi, eyi. Ok, d'accord. Haray tigi tigi on fewndo ɗo, eyi, ɗo darde artiste jo men on, ɗo ngan non, min ko enen ko e polyvalent. Donc kala arɗo en invita mo. Wallahi. Parce que hande art culture on ko fi culture on ne jokkude. Hande o yi Big Diallo ko international jo. Vraiment, Big Diallo mi arta joni fi journaliste yagal makko ngal. Parce que fewndo profession on, mi sinami fayi tigi tigi on ko journaliste yagal ngal Big Diallo. Ouais. Ko depuis année homo fuɗɗa janngude journaliste yagal ha hetuɗa diplôme ma on, ko média on mbo wonɗa e gollude Lagine? En fait, min mi ala golde média Guinée. Mais ko 2010 mi naati ko université ISIG. Mi waɗi 3 ans, 4 ans ji ɗin ɗon mi gayni. Mi gayni ɗon kadi mi arti Fondation Aboubacar Camara pour la science, la première radio privée, formatrice en journalisme. Fof no anndi mo le chroniqueur scientifique. Mi ari ɗon, mi suivi formation 4 ans. Ouais. Mi retena ɗon comme chef de programme. Mi woni ɗon kadi, mi woni ka technique, j'ai pas mal fait des émissions ka radio makko ɗon. Mi woni kadi Sabari fi on temps. Mi animi émission kadi, West Africa. Donc c'est un peu ça en fait. Mais wano ɗon, wano Voix de l'Afrique, wano ka Fondation Boubacar Camara pour la science, formation journalisme pratique. Fof, fof, fof ko 7 ans mi waɗi ton. D'accord. Mais formation, c'est pour 3 ans. Mais mi heɓuno chance waɗgol ɗon 7 ans. Ouais. Mais qu'à université, j'avais fait 3 ans. Ouais. En fait, à l'université, 3 ans, quatrième année, après mi alti. Ouais. Donc, fewndo ni, ala e média, ko wonɗa de. Mais pourquoi accirɗa en tant que journaliste du monde international, formiɗo côté journaliste mum, ala e média et tout? Est-ce que aɗa jogii site mo annduɗaa hoore ma ko information ji ɗon ɗi feƴƴude walla quoi? Non, Relax Move tigiri, min feƴƴina toon information ji. Min feƴƴina toon information ji ko fota wona seeɗa, en fait, ko concerne culture on kon. Kono ɓeyre mari appel. Assalamu aleykum. Allo. On jaaraama. Dala to. Ino e jam? Jam to no welde. Alhamdulillah, ko homɓe ɗo noddami on to? Noddama Bentali. Bentali, ɗo maake on no? Ok, d'accord. Mi sikki tun kala faraɗo men yewta ɗo e télé on seeɗa, waawen faamondirde. Abi Diallo, continue. Donc aɗa no woodi site ji min wata feƴƴingol information ji, hay ka page uji Facebook, mais mari ko min wawata feƴƴingol information ji ko concerni golle amen ɗen, ko min woni wadde kon. Ɓe andi ko feƴƴata kon ka télé ji, ka radio ji, wona gotum ko feƴƴata kon ka site ji, en fait, e ma ka ɗuma. Ala ka non site mo woni géré par rapport inugol, ce qui concerne la communication et tout. Donc fayda ɗo base on tigi tigi ko mi wonno wadde, c'était pour mettre la maison de production, communication, spectacle e place. On projet men wonno. Aujourd'hui, alhamdulillah rabbil alamin, on ɗo maison woni tranquille. Donc hoore ɗum ɗon min woni évolué pour le moment, en fait. D'accord. Aca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? On jarama, ɗay jam? Jantunalde, wi mi hokkam noon son sayfon o. D'accord, mi hokkete son sayfon nani. Ah. Merci beaucoup. Voilà. Mi sikki noon fewndo ni, est-ce que, par exemple, arten ko artiste ɓen on ɗo, Big Diallo. Law no woodi artiste ɓe buy ɓe annduɗa ma no yimude la Guinée, mais ɓe daranaki janngugol musique. Ko ɓay tun hara Big Diallo no wadde, ɓe immani ɓe wadde musique. Est-ce que sifa ɓen kadi si ɓe ari ka label mon, ko ɗum waɗata? Andi déjà enen pour le foɗore taw bindi yo rino quoi. Donc woɓɓe gono toon hara ɓe janngama, ɓe wawi ɓuuri jannguɗo. Andi mais parce que no doit normalement un artiste yaha ka école des arts, jannga piiji ɗin faama, donc yima, walla joue instrumental, walla piiji fof fof, parce que artiste no yaaji. Mais enen a yiyay tum bon, min wano ni mi ƴetta micro mi yaha ka denna boɗa, mino mema nan no memade. Est-ce que, voilà. Non, andi wano konko wonɗa wolde ɗon, sa inni, sa woliri ko konngol ngol wolɗa ɗon joni, haray déjà falama takkugol woɓɓe ko. Donc min ka émission ɗo ko. Donc so yewtay. Big Diallo. Réponds-moi la question, s'il te plaît. Non, écoute, question mo pose ɗa, min ko réponse goto mi mari ko mi jonna fiyona en fait. Musique on hannde, goɗɗo ko ɗum mi wolama fodore taw bindi yori, woɓɓe no ɗo hannde. Ɓe tawali mawɓe maɓɓe no hima, ɓe waɗali école de la musique, a faami? Kono hannde tawata vraiment ɓe suiva à l'international en fait. Mais est-ce que wona e jannguɗon wona e gootum ko ɓe suivete? No woodi ni jannguɓe musique ara, ni an anndaɓe ara ɓe kartonali ɓe yimude ɓe jokki lan joni, kono a joni nokku ɓe aali. Ɓen no woodi ni la Guinée. Mais kono si yehi ka gandal ngal, si ɓen noddama ka wano festival ni, et puis ko ɓen suɓete wano festival, yiɗi ŋetti sa parce que ɓe ndaarete. Donc est-ce que na ɓen wawata yahude e ɗum, eddi mo jannga e fiyanda? E wano festival ji ɗin. Parce que min yiyay ɗo, par exemple, menen OSI, festival ji waɗi ɗo. Kono ɓe sitno certains artistes guinéens. Ɓe ndaarayno. Wano on bo. Voilà, ɓe sitno wano Lama Sidibé. Ɓe siti Lama Sidibé, et puis ɓe insiste kadi. Voilà, mais Lama Sidibé, ɓe siti, mais est-ce que Lama Sidibé waɗi école de musique? Donc, hay so waɗa l'école des arts, mais quand même, donc, mais exemple palpable, en fait. Il est, merci. Voilà. Ko exemple mi joni nane, on waɗa l'école de musique, mais hannde, a wata wonde fi musique guinéen, on ronka wonde fi makko. Ko ɗum waɗi si mi wolama no min fodore taw bindi yori, ɓe janngali, mais ɓe gayna. D'accord. Artiste ɓe wonɓe tournude ɓen fof nini ɗo, ɓe fap maɓɓe na o ma o, wonɓe tournude ɓen tigi tigi, ata goto waɗa école de musique. Ala waɗa école de musique. Kono ata, kono ata. Est-ce que ɗum no la Guinée quand même, awa? No woodi, Habib no waɗa école de musique. Mais c'est un gars, il est pétri de talent. Thierno Mamadou, la même chose. Seyfo, la même chose. Ousmane Perkou, la même chose. Ça ne finit pas. C'est énorme, en fait. Mais voilà, ɓe janngali musique. Mais pourquoi non on créata école de musique? Hein? Pourquoi non on créata école des arts? Mo anndanɗa hara ɓen ɗon artiste ɓe, hay si ɓe ari kama, on anndi ɓe jannga musique, ɓe jannga, ɓe yimay tu woni, réforme ɗon ɓe, comme no formorɗa non an Big Diallo. Eyi, ɗan ɗum ɗon kan no waawi wonde ɗum, kono ɗum no lanndi fond. E kadi, piiji gono toon, ko état on tuwata ɗi waɗde. État on tuwata ɗi waɗde. État no waɗi école musique, beaux-arts du Break, ko ɓe yahata jannga musique. Ɗum le kadi ɗum ko orienté teɓe to, woɓɓe no orienté toon hara, wona vœu maɓɓe hara, ɓe faalaka waɗde hunde, mais ɓe orienté ta ko ma ɓe waɗa. No Sénégal ɗo, état on no waɗi de, no waɗi ha paari, kono woɓɓe kay no kerani hoore mum. Ɓe annda hoore ma no waɗi studio spécial, waɗi instrument ji ɗin fof, a ara yoɓa, no woodi professeur jannayɗo ma. Comme certains wano Njobbo, le guitariste là. Ñande ñande mo ka concert goy, o siwano. Kono ɗo wonno contrat o, tappo o batterie o. Kanko nini, nini, ni, ko ɗum o udditi ka maɓɓe. O janngo haa o gayni. Jooni o udditi ka maɓɓe, artiste ɓen aray jannga ɗon, ɓe jannga guitare, c'est-à-dire kala ko instrument kadi, voilà. Mi faami, en fait. Voilà, ɗum kadi hannde Big Diallo no woni ɗa ɗo ni, en tant que Big Diallo. Est-ce que sa waɗi wano o salle ɗo, a waɗi fof nder ɗo, hannde kadi aroowo faalaɗo janngude ɗum ɗon o, yoɓay, jannga, ça n'a rien à voir e état. Non, non, o, par exemple, on ko joni aɗon comme exemple on. Déjà, mi ɓii discutugol e artiste joytuɗo lan vraiment, kanko rêve makko on, ko darnugo waɗugol école. Voilà. Musique. Ouais. Mi yewtidi e on. Wala no lan visa ve lan vraiment kanko rêve makko e voyage, woni lan kanko rêve makko waɗi ko école musique. Ko darnugol on école. Ouais. Donc, ɗum ko Ousmane. Tawi ko, il m'a dit ça ouvertement. Ouais. Donc, no woodi kadi marɓe ɗin projet ji. Merci. Dans l'avenir. No woodi hannde buy marɓe ɗin projet ji dans l'avenir. Ka musique guinéen. Ouais. A faami? Ɗum noon tan mi suuɗataama ɗum. Est-ce que a faami? Woɓɓe ko kano no woodi, hara ko, c'est genre ko moyen ji ɗi manki. Na ɗum hannde artiste ɓe buy no wondi artiste ɓe, kamɓe woni ɓe jannude musique. Ouais. Ceerno Mamadou janni Njelo. Buy. Musique. Ouais. A wata kontude. O janni buy. Ouais. Est-ce que mo wonditi école ka makko? Kono est-ce que ɗan so watano piano on tun, o jantano yimɓe musique? Parce que ko ɗum mini piano, ko ɗum mini o ala ɗin instrument ji ɗon assude ɗo, mais à travers piano mo on jogiti on, piiji note ji buy no nder ton. Ouais. Buy andi musique e nder ɗum. Et puis mo jahili mi goy, mo anini mi trop. Parce que Ceerno waɗi un jour, min sonji ke ɗo, sonji e moƴƴa. O, tu fi batterie joni, boy, mini na o accu mi joue batterie. Wi mi, eh? Donc, a janngin mo kadi, woni miɗo waawi. O joue batterie, mi sikki, c'est-à-dire c'est quelque. O wi guitare solo, la waawi note ji ɗi buy, ko woni, mi gaynaali wawde compagnie gol, on arta en concert. Ouais. Ouais. C'est vrai, ɗan andi, wano exemple, sa arti waro parce que Ceerno Mamadou, moi je dis que c'est un artiste complet en fait. Ouais. C'est un gars que je, il est pétri de talent. Aujourd'hui, kanko e Habib Fatakou, c'est wano o nouvelle génération, kamɓe ati fettude e nouvelle génération. Few. Kamɓe ati fettude, donc ils ont beaucoup contribué pour la musique guinéenne. Ouais. Aujourd'hui, franchement, c'est des gars, tawata vraiment retournanaɓe ascenseur maɓɓe on quoi, en fait. E ngal teddungal ɗon, est-ce que ayi? Ouais. Donc, sa woni côté musique, a tawi wano ɓen fof artiste ɓe wano sa fof, ɓen no fof hara ɓe mari ɗin projet ji, waɗugol école, mais kala ko moment o woni hewtaali quoi. Moment o, si moment o hewti, ɗum noon kadi, ɗum noon kadi watte. Ok. Ceerno jooni ka ko feli, a faala felude jama, ɗum ara yana e ancien ɓe, a lawde to Paate Moloko to, ko ɗum waɗa, waɗa école de musique. Acca, merci. Mi sikki tun fewndo ni, ɗa anndi, parce que musique on ɗuman ni. Mi sikki tun an, ko ni tun yimirɗa, ka no woodi jannuɗo ma musique, ka a rewi école des arts, ka école ka musique on janngeteɗo? Non, non, mi rewani e école musique. Mais musique kadi, eyi, ko mi janngu ɗum quoi. Ko mi janngu musique moƴƴa nak. Parce que min ko mi waawa yiide ko mamam janngini kam musique quoi. Ah, donc ko mama ekkintinma. Eyi, mama ka rewɓe walla ka worɓe? Non, mamam ko debbo quoi. D'accord. Kamɓe jannuma musique, côté kamɓe ko musique ko guitare ɓe jouayno ka, ko batterie ɓe tappayno ka, ko ɓe yimayno? Voilà, ko ɓe tappayno quoi. Comme kumu quoi, kumu. Ah, aɗa anndi horde, ko yiya horde. Walla ɗum ɓe waɗayno e basiya ndiyam, ɓe tappa ɓe fiya quoi, Ah, ok. Law. D'accord. Min ko hen mi ƴetti musique quoi. On ko hen ƴeɗɗa musique. Émission men o neɓata lan. Waɗani men ɗon a cappella on seeɗa, men annda so tawi ko an tigi tigi woni Mess G International. Yeah, ko mi woni Mess G. Mess G, DJ Bella. Yeah, jarama Jama TV, mino manta on. Nene du'animmi koni baba tono yimmi. Mino yetta Allah ko ko addi mi ɗo. Jama TV, DJ Bella ko a neɗɗo moƴƴo. An yettinimmi ɗo. Min no jara fansu am. Mess G ko ɓiɗɗo pullo koni fulla du. Nene baba koni mino yetta on. Mi wawra wonde ɓawo mon, duwaji mon no jokka lan. Kala to mi yahi, kala to mi woni, ko onon tun mi yi'ata e nder aduna am. Gaji, oh. Voilà, merci, vraiment, ko homɓe wawɗa salminde ɗon, e kulotiren émission men o lanni ha laaɓi Big Diallo. Ɓay ɗa anndi ko 23 heures 2 minutes, neɓata en wujji minute 2, mais c'est pas grave. Ɗo ko ɗo te Jama TV. Mi anditinay on tun, inchallah, laaɓay poy no wondi e lundi, 14 heures noon e lundi, mi wanna on émission. Busi no wolde mo, mi ala wadde on émission ambiance on e 14 heures. Mi amana on, mi fijana on, mi comporto, wallahi asi. Mais lundi, inchallah, 14 heures 30, 15 heures 30, ko onon e min ka jaw ka plateau ɗo. E lundi laaɓa e poy kay no woodi, inchallah. E hannde so yii en noddi Big Diallo, kaka laaɓa e poy donde mo addude, parce que ko émission laaɓa e poy o doit arde, o laɓɓirana en poy ko noon lagine. Parce que en ɗin question ji ɗon fof en posali mo, parce que en problème énorme. Wano say fo ngay sakki ndiya, tout le monde en train de parler, wano, voilà, et cetera, et cetera, artiste ɓe buy. E yewtare fiɗum no fof. Mi ƴetta goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. A salminaama de. No jam ɗon celli? Eyi, alhamdulillah. Eyo, komɓe? Ko Algasimi Diawo. E Diawo ɗa seɗɗa e jam? Algasimi Diawo, eyi. A kalda e masa, Ko mi. Eh? A kalda e Messi? Réseau kay, nani no feewi. A kaldu e Messi. Eyi, ko Gasimu. Voilà. Ko Gasimi Diawo Bargny. Gasim Diawo Bargny, aha. Eyi. Mejji no heɗima, Mejji no heɗima. Messi no heɗi ma. Messi a salminaama, juuraama ɗoon. Waaw, gasi mi ruttiima salam buy wara seeɗa. A salminaama doole baay. Ye, mino nana haalaaji mon, mino nana miijooji mon kadi. A yiɗe. Mi ruttiima salam, mi ruttiima salam. Hono yimɓe Barñe, jam toon toon? Enen boki, enen boki, enen boki, enen boki. Yo, awa, a jaaraama, a jaaraama, buy wara seeɗa. Wallahi, enen boki. Ɗo fof ko hunde wonde ɗo honɗo. Eyi, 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 a jaaraama, on jaaraama fanseeji Barñe. Yo Allah ɓeydu jam. Amin, amin, ya Rabbi Allah, amin, amin. Ok. Gasimu Diaw. Gasimu Diaw. Gasimu Diaw Barñe. Voilà, ay partout e aduna, partout e nder Dakar, télévision no ndaarede. Eyi. Woni ka réseau, woni a jotto ka salon ma, nanga télévision o. Partout si mono falano ka ndaara télévision hara, wona ka télé ma, a naata ka Play Store, télécharge application Jama TV o. Jama TV. Application no nder ton, donc a yiyay tun annda ko Jama TV, télécharge on ɗon, installa ka téléphone ma. Kala programme ko feƴƴay ɗo Jama TV a ndaaray, hara, voilà, no laapoy kadi. Voilà, ka page Facebook kay no woodi, donc, ka, c'est-à-dire partout ka réseau Jama TV no installa ton, parce que ɗon anndi. Bientôt noon kadi haray Jama TV yehi Canal Satellite, haray onon Lagine ko yo njooɗo waɗon ni, inna inna DJ Ben. No kirɗi. Ka, aca, Mesji, ko hombo wonɗa okkude dédicace, waynondiren kadi haa ñalaande wonde. Eyi, on jaaraama wa Jama TV, mi yetti on buy waɗa seeɗa. Manager ma ono ɗo. Manager am ono ɗo. Voilà. Producteur am o kay Amadou. Mi salminiima. Mi salmini kadi grand jan gooto inneteeɗo Mbakke. Kay Abdourahmane e grand Yaya. Mi salmini on, mi salmini kadi kala fanson ɗo waawi wonde e nder leydi Afrique, e nder leydi aduna, haa Fuladu fof. Mi salmini on, ko Mesdi ɓiɗɗo Fuladu, kaɓantooɗo ɗemngal Pulaar. D'accord. Fansi jam Barñe, mi salmini on debbo e gorko, mi salmini on buy wara seeɗa. Merci. Haray mi anndiniima télévision ko télévision mon. Sa i faala ɗon wo, mais nodde lam, min, menen min alaa problème, ko Jama TV wiya. Télévision on ko pour jama on, na fiyan. Parce que 134 dimanche, so woni ɗo tawi ko min tun woni animude ga. Bon, ko ɗum ɗo woni. Diallo, mi sikki tun haray en waynondiray haa ñalaande wonde. Ko an kadi ko marɗa ko ka. Parce que jooni a taaki Dakar. Mi weltanike ma. Aɗa ene mari yewtere taw quoi, c'est ça le gros souci quoi, en fait. Te mari yewtere. En alaa yewtere. En fait, mi okku dédicace, parce que a taaki ɗo. Mi salminiima, mi weltanike ma DJ Bella, mi weltanike kadi ko wonɓe ɓen ka ɓaawo alaaji to ɓe yuɓɓindirde ɗo fii en faamondir ka nder studio ɗo, ka plateau men ɗo. Haray kadi mi salmini Rayali, jeune jo mo mi respecti moƴƴa. Félicitations à toi et je te fais un gros big up. Merci et mi salmini kadi Bayern, mi salmini mo ɓe innata on Manager Dial, un homme de confiance. Mi salmini ɓen ɗo fop e kala heɗitiiɗo en fewndo say ɗo, kala mo mi yeggiti innde mum, haray mi salmini fop en fait. Sénégal ɗo kadi, Sénégal neex na trop. Mi weltike albarka. Sénégal moom dafa neex. Mo tagay ɗo dem kay. Sénégal moom dafa neex moom. Merci beaucoup, haray Jama TV, mi weltike jama fof, mi salmina karamoko Mamadou Winda Diabo. En tout cas, kamɓe kadi ɓe suivre émission on partout ka télévision. Madame Bari original kadi salminaama, salmine wano Grand Matar, kan kadi mo salmina fewndo Boubacar Ambassade. E salminen kadi wano Joyratou, kan kadi mo darde émission on. E salminen kadi wano Housay depuis to e Thiaroye, kan kadi mo salmina moƴƴa moƴƴa. E salminen Adama depuis Grand Dakar, kamɓe fof ɓe darde émission on. Salminen kala anduɗa, annoɗo hannde, ɗen Jama TV ka émission Ndaroyiɗa. Merci beaucoup et merci. À la prochaine. Jaajëf. Inchallah Rabbi, jaaraama.